weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to teccana to awoynata to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa to hoore ñiwa ko on takkusan juula ha to galle ceerno ha to galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumaro sy to likseyba gural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie commission des finances suudu saɗoyeji ndu leydi Mauritanie eɓe lawɗini aljuma hanki o budget ji tati mawɗi woni budget président de la république e budget ko fati e primature e budget tataɓo o noon koko fati e ministère des finances to leydi Sénégal candidat ji kewɗi no fewi joƴƴini kay aljuma hanki o caution ngaji mumen moni hen kala joƴƴini 30 millions caution kay wawde jeeyede e mbiriji gembaniɓe gam yinde wadde hoolejo leydi caution noon tawi ko Ousmane Sonko mo yimɓe makko joƴƴinno chèque mo 30 millions on chèque noon ɓe tottitama saabu kay inde makko wasa tawede e listuji électoral to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe teɓima seɓɓitiɓe ɗiɗo taw ko mawɓe jeeyaɓe e cetala GNIM woni groupe de soutien islam et aux musulmans yidatanoɓe jiilaw cattuko no fewi to leydi Burkina Faso ko docteur Daouda Diallo kañum woni koolal kuuɓala catala darinogal ko fati haqqe e fati kayam e haqqe leƴƴi e nder porgal leƴƴi e nder leydi he ko kañuma nanga yeeso police de l'immigration e saaha kay o arno hesirinde passeport makko kedde Afrique ma en kettoroɓe ɗo musidɗo men Alassane Oumar Mbodja habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa hakkude guerre hakkude Israël e Gaza jen ha to leydi France to leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri etiyankoɓe jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawala e danawal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune cafro rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah lubrimo gandal e mbawka e hattani wawde ittude mborosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko rafiji ɗi neɗɗo ponno opirede o rokkuma leɗɗe o yaltina ɗiɗon mborosaji ha laaɓa ha jira guite ma taw reedu ma seekaka ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum sappo e tati rafine yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗino o winoma ni rafiji kewɗi sanne ma jalte ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawnan ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala e rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibroma dogam sita keeceje koyɗe musoje ceerno Djiby Sy ene safra dendagal rafiji goragu kala worɓe ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala e on fannu omo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wonema ha mbiya yoni dendagal yidɓe waddede listihara so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie listihara waɗirte ko ujunere uguya so tawi noon ko tawateɓe to leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc woni temedde nayyi CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weeva ko numéro orange money kala jiɗɗo waɗnede listihara so tawi a versi halis ma e on numéro o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni on numéro noon ko 78 128 35 98
ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Mauritanie yidɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala. ceerno Djiby Sy ne jogui numéro uji ɗiɗi e numéro goto ko 47 22 80 84 on numéro kadi waɗi WhatsApp. omo jogui numéro goɗɗo kadi, on numéro kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro makko mbatta ko 34 49 40 59. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. base makko noon to Agnam Siwol ene golla ha no hannirta ni, leɗɗe nan toon ha timmi ene tawe toon almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme. ceerno Djiby Déme noon kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum mbatta ko 00 221 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum o maddi leɗɗe kesi pula, leɗɗe ittoje seero e cafroje estomac. omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto gonɗo e nder reedu ma yalta ha laaɓa, ko leɗɗe cafroje ɓeydoje goragu, kono kadi ko leɗɗe moƴƴuɗe ndewagu. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. ko cellal woni afo kala ngalu, cellal ala coggu, ko cellal kadi ɓuuri hunde kala. gandal ne moƴƴi, kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri moƴƴude. ceerno Amadou Tijani Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leggal, ko jaɓanaɗo no feewi jaadiɗo ɓalawal e danawal kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ina safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola. omo safra wonduɓe koyɗe e keeceje musoje, wonduɓe koyɗe jaaɗoje ɓalli ƴakkoji e guloji kala. ceerno Amadou Tijani Diallo omo safra yanoɓe barogalla ha tengti noon e ɓen sukaɓe tokosɓe, ha tengti e sukaɓe rewɓe kala saaha yanoɓe crisage so tawi a jokkodiri ceerno Amadou Tijani Diallo e nder balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno Amadou Tijani Diallo ene safra ɓen ɓe seedineji bahlil koye mumen ha kaɓɓa. ceerno Amadou Tijani Diallo ene jogui leɗɗe fannuji kewɗi, omo yawrani kadi ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. e on fanno mo jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa mbiyete tigui ko meeɗi moosa. meeɗi moosa ƴetta ɗum joni joni jittuɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Amadou Tijani Diallo ko bawɗo listihara pirowo koyɗi, o waɗirta listihara noon ko ujunere uguya. ceerno Amadou Tijani Diallo e oɗo saaha joni tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e galle makko ne tawe étage goto e goudron tawateɗo hakkude robinet 5 e robinet 4. waɗɗani gara citernaji. so tawi ari ha yettima ɗon kala mo namdiɗa galle ceerno Amadou Tijani Diallo ma holle hano hannirta ni. ceerno Amadou Tijani Diallo kala yiɗɓe hebdemo to banggue appel numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91. so tawi noon ko yiɗɓe hebdemo to banggue WhatsApp ceerno Amadou Tijani Diallo heɓate koye numéro mum leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tijani Diallo ene yawrani ɓen wonduɓe dabaruji waɗaɓe wonduɓe golle e dabaruji kala. omo yawran kadi ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji e ɗaɓɓoɓe golle kala yiɗɓe embauche jokkodiri ceerno Amadou Tijani Diallo joni joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo riidu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko.
an jambitowo oɗo henna ñaw jaada bandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗatoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hedde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala. sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijiron walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayir Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranirou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira ɗiɗi lewru bowte woni décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati asetta sappo e jeetati lewru jumadul ula hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi habaruji mon ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yidde en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou hono no mbiruɗen en gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudarten leydi Mauritanie noon e dendagal leyɗele taari ɗum walla mbiyen dendagal pulago kala ene tawe kay gila aljuma hanki o e sunare mawde no fewi jaltugol aduna oɗo biyetenoɗo Amadou Tamba Diop noon kono lanke tawa kadi ko beltinnoɗo leñolngol mo sowto mum dande mum welde no fewi lumbortono e radio ji leydi Mauritanie e radio ji kewɗi tawi kadi ko dusannoɗi yimɓe e kala saaha yimɓe hewɓe noon ha tengti e jorol to jeeyato cettima e makko karasiragal e moƴƴere e wondemo julɗo kala eɗen mbiyamo noon nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ko ni tan woni aduna Amadou Tamba Diop noon hewɓe keɗinoma sawto makko kay e kala saaha e nder radio ji meɗen ha e nder téléji men kala كفالي كني غداة البيضة يوم تحملي لدى السمرات الليا ناقل زلي بغفا بيا سهدي علي مريم نكون بدامي دبسات لجلنودي ودري لبجاي lawol darama ɗum dilo jeeli ngara kan ketillere naaɓe jeeri amnata jibi are lammat amnata jibi ɗum tay Sileymani e mbar Sileymani debbo ɗum ni ɗum matar
bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko nde ɗo dande welde nde kiɗɗon ko tigi woni biyetenoɗo Amadou Tamba Diobo ko aljuma hanki o hooti e jomi ko ñalawma hande subaka hande o wira toon to jorol eɗen duwono tan jorol naaɓe e dendagal pulago kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala habaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jaw gendi Mauritanie o joɗi men o joddima o yewtidi e sehil makko aljuma hanki o to Dubai hono gardiɗo leydi Qatar woni émir di Qatar biyeteɗo son altesse Cheikh Tamim Ben Hamed Al Thani ɓe jewtidi ko heewi noon ko yiɓe jewtidi ko heewi yidde kay yidde ɓeydude ñastade jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗi ɗiɗi ɓe tawtorno noon ɓe jano noon ko tawtoriyede saha kay ɓe jano ko tawtoriyede oɗo sommet biteɗo COP 28 woni sommet joɗiɗo kay joɗinoɗo to joɗiɗo to Dubai sommet o noon ko ñalawma hanki premier e ñalawma hande ɗiɗi lewru décembre 2023 sommet o noon koko fati kay ƴettude peeje haɓade kay koko fati réchauffement climatique e haɓade kay yidde ustude émission ngaji gaz tawi ko bonnoji weeyo bonnoji taaride Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore leydi ndi noon e nder sommet he o leri tigui wonde leydi Mauritanie ene jeeya kay eɗen leyɗele tawa kadi mo réchauffement climatique ɓuuri yettade oɗo saaha joni sommet o noon teskama tigui fodde temedere e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗo neɗɗo hakkude ardiɓe leydi ardiɓe pelle mbawi tigui tawtorede oɗon sommet e nder mabɓe noon hen temedere e capanɗe nayo ko hooreɓe woni président ji leyɗele taw ko arɓe tawtorede oɗon sommet ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni commission tawa ko commission des finances suudu saɗɗo yejunde leydi Mauritanie ɓe joɗima aljuma hanki o e nder naction lamorgo leydi Mauritanie ɓe mbaɗi examiné budget ji tati mawɗi no fewi tawi koye mbadi projet de loi de finance pour l'année 2024 woni hitande daratonde ko ɗiɗo budget ji tati noon ɓe lawɗini ɓe mbaɗi examiné hanki premier budget o noon ko budget ko fate présidence de la république budget ɗiɗaɓo o noon ko budget ko fate primature woni ko fati tigui e premier ministre budget tataɓo o noon ko budget on fati koye ministère des finances e nder jonde ɗiɗo ni budget ji tati ko ɗiɗo budget ji tati noon woni koɓe lawɗini jonde nde noon waɗi ko aljuma hanki o e gardugol Moustapha Sidi Hammoudou ko kañum woni hoorejo commission o budget so tawi ko budget présidence de la république woni galle lamorgo 2024 budget mabɓe ko temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi e joyi million ene fawi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ujunere e temedde joyi e capanɗe nayyi e goho tawa ko uguya so tawi ko budget primature on noon ko temedde joyi e nogas e goho million ene fawi temedde jeegom e nogas e joyi ujunere e temedde nayyi capantati e jeeɗiɗi woni 521 millions 625 437 uguya so tawi ko budget ministère des finances ko on budget ɓuuri mawnude on noon ko 1 milliard 686 millions 998 975 woni milliard ene fawi temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeegom million ene fawi temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeetati ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi e buuɗi joyi ko ɗiɗo budget ji tati noon commission des finances suudu saɗiyeji examine ɓe lawɗini aljuma hanki go lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hoore jagoɗo leydi Mauritanie hono Mohamed Hawla Bilal Messoud o waɗi inauguré aljuma hanki o e nder muqaddamo Beni Chab wilaya de Linchiri lawol kesol ngol lawol noon jokkodirta ko muqaddamo Beni Chab o e lawol mangol taw ko route nationale numéro 4 noon ko lawol ummingol Nouakchott faade Nouadhibou ngolɗo lawol kesol baɗangol noon inauguré ngol aljuma hanki o juutendi maggol ko capanɗe jeeɗiɗi e tati piccal nayyi kilométre ko société biteɗo stab ko kañum tigui halfinano golle ɗe tawi kadi dendagal haalisa pewniragol golle ɗe kala ko boña Arabie Saoudite biteɗo fonds saoudien pour le développement ko kañum yaltinɗen koppereje jaaru golle lawol ngol ɗon ene qime ha temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeenayyi million ene fawi temedde jeenayyi e nogas e goho ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe tati e
jeeɗiɗi woni 689 millions 926 237 oguya hoore jagorɗe leydi ɗi noon ko kañum ardi ko kañum ardi hoorejo jagorɗe ɗe noon ko ardi kayim ko ardi kala o yewdi ko ardi kala o ƴeewi noon o ardi kala o ƴewtidi kay so tawi kayem so tawi détail uji technique jamiraɗo yo pewne e lawol ngol so tawi ine tawe hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de l'hydraulique mo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ɓe kolliri tigui wonde 1jeeɗiɗi woydu asama e nder ɗiɗo région ngaji joyya woni nder région de Gorgola région de Guidimara asaba wondude e nder hodduji ɗiɗi woni hoddela sharqi e to hoddela garbi kala o holliri noon finance golle ɗe ko état leydi Mauritanie e wondude ballala boñe windere woni banque mondial tawi golle ɗe kaye ndewi koye juuɗe ministére de l'hydraulique e gardegol Ismaïla woni Abdel Fattah kañum woni ministre de l'hydraulique et de l'assainissement foof noon koye mbadi haɓade e riwtude dendagal nder ɗiɗon région ngaji kala riwtude ɗom ka hano hannirta ni cérémonie inauguration noon waɗi ko ñande alkamisa ɓennuɗo to wuuro wiyetego korel temmuɗo Saydou ene tawe e nder muqadade magama e région de Gorgola jagorgal ngal noon holliri tigui ɓoyata kadi ɓo boyi goɗɗi kewɗi kayim golle mumen nana ummana e oɗo saaha joni nde won noon woni fandare laamu ngu e oɗo saaha joni ko ittude sernude ha laaɓa ɗom kam e dendagal leydi Mauritanie kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal suudu safridu ndu Ngora woni tigui centre de santé de Ngora ko trésorier mabɓe woni moftannoɗo haalisa tawi ko suudu ndu tawi kadi ko debbo e nder debbo ene tawa tigui ene buɓɓi omo dirtini koppereje kewɗe no fewi sanne o wiyama toon o wiyete tigui ko ka omo yette mbenga ko tina tigui ko dirti e ko dirki kay ene qime ha capanɗe 4 piccal jeetati woni 41,8 millions tawa ko franc CFA ko dadiɓe noon ɓe section de recherche tawa ko gendarmerie Colobane ko kañumen teeɓimo o waɗama defeere noon aljuma hanki o yesso parquet kalfinaɗo halfinno audiɗo noon ko médecin chef mo district Dakar Ouest hono docteur Abdou Karim Diop haalisa detturnaɗo noon tawa tigui ko nder dawal hakkude nogas jeegom décembre 2021 ha yetti jeeɗiɗi lewru mars 2023 hitande gonɗen nde ndeɓe mbaɗa ndeɓe kayi ndeɓe manno kayi ndeɓe tigui ndeɓe namdino gardiɗo suudu ndu tawa ko on ardi suudu guila 2017 biteɗo ina yette diaw on noon joofi feɗendu ko oɗon trésorier e saabu kayi o holliri dendagal versement ji ɗi kala rewata koye juuɗe oɗon secrétaire kaya biyaɗo teeɓe walla trésoriére biyaɗo teeɓe e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Sylla ko goto kay e candidat ji taw ko gembaniɓe yiɗɓe wonde horejo leydi e sumgoji tijjari ñande nogas joyi lewru février 2024 hitande dar tan woni ɗo tan ɗo e lebbi ɗiɗi ko famɗi kala walla lebbi tati on noon hollirama tigui o joƴƴini caution makko to caisse de dépôt et de consignation o yi toon tigui dépose oyde tawi ko délégation timmuɗo no fewi o yayano toon kay ko fati dépose goyo o ɗon caution Abdoulaye Sylla noon Abdoulaye Sylla ko patron kañum ardi société biteɗo Ecotra o ko oɗon noon ko homme d'affaires woni joom ngalu e oɗo saaha joni o yiiɗi latade ko hoorejo leydi ndi ha joni koye on fannu keddoɗen caisse de dépôt et de consignation woni CDC ɓe nawti chèque mo 30 millions on chèque noon koko fatuno e caution Ousmane Sonko maire mo Ziguinchor gandino lamda Pastef tawateɗo ɗo saaha joni e nder kasoji kamɓe CDC noon woni caisse de dépôt et de consignation ɓe kolliri tigui caggal nde ɓe ƴeewi ɓe ƴewtini ɓe tawi tigui inde Ousmane Sonko ala e liste uji wala e suɓotoɓe wala e suɓeteɓe ko ɗum saabi noon ɓe tawi o wawata wonde candidat ko ɗum saabi noon ɓe nawtinimo chèque makko e wiide Mattara Diop ko on woni chargé de communication ngal ɗon catala bitengal caisse de dépôt et de consignation ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Dara Jolof
ñande alkamisa bini ɗo ko cumo kulɓinigo waɗi e nder daara goto to sigi to sukaɓe jangata no waɗi ko sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe e nder legal bitegal angle ñankañ angle ñakka ndiayi angle jakhay ene tawe e nder commune mo Daha jeeyi daara o noon ko biteɗo imam Asana Ka o wi noon ko goto e almuɓe kañum tigui ɗacci ha almuɓe kala jippi ko ɗon tigui ƴetti jeegue duppi daara o matériel kewɗe noon guila e banguji mabɓe ha e gueɗe kewɗe matériel kewɗo sumi hen ha wonti ndoni humi hen kay ha wonti ndoni kono tan Allah yettama hay goto wasani hen fittade mum ko caaleji ɗiɗi noon ɓe joguino ɗien caaleje kañumen latino kala suuji sukaɓe janggata ɗi noon cumi ha wonti ndodi ɓe koliri noon hollirama noon ñiɓɓe hoddiɓe tigui ngay yottitade hen ha ñippi cumo ngu imama Asana Ka noon waɗi erango faade ɗabbade kay ɗabbude ballal faade dendagal ɓen kala me Iblis kaya to Iblis kay tongi ɓen mum tongana Iblis addata ballal mum ha tigui ɗiɗo nokku oɗo daara ɓamta hano hannit ni saabu oɗo saaha joni sukaɓe janggannoɓe kala ko galleji men e beddaji ngoli beele kay sukaɓe ɓe ɓamta jangde hano hannit ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen ha to Kolda élevage ɓe lycée Bouna Kana mo Kolda ina tawe tigui e grève mumen guila aljuma hanki go lewru décembre ala noon koɓe namdi so oɗo saaha joni so wona kaya yoɓe gaddane professeur uji ɗiɓe ngakkira saabu kay ɓe kolleri eɓe ngakkira professeur uji ta jangguinoɓe e ko wayno professeur uji histoire et géographie e wondude professeur uji anglais kala suuji kewɗi e nder lycée ngala ɗiɗon professeur uji guila école aji ɗi udditi kala suuji kewɗi teskama mbaɗani cours uji e ɗiɗon fannuji ɓe kolleri noon ɗo e altine ɓawo janggo walla tawi kay ɓe keɓani koɓe jiiɗi ko koɓe jokkoɓe tikkere mabɓe walla grève mabɓe hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Déthié Fall gardiɗo landa biteɗo landa witeka PRP woni parti républicain pour le progrès o gembaniɗo kay sumgoji yidde wonde horeji leydi sumgoji tijjadi nogas joyi lewru février 2024 Déthié Fall noon heeɓino fodde kay temedere nogas jiiɗiɗi ujunere temenne capanɗe joyi e tati taw ko signature parrainage kanko Déthié Fall noon o joƴƴini kankone capantati million makko woni 30 million taw ko caution makko o joƴƴini ɗum to CDC woni cour to CDC woni caisse de dépôt et de consignation ko toon tigui o dépose oyi ɗeɗon koppereje kono kadi ko noon kadi hono professeur Daouda Ndiaye kañum e hoore mum ko gemɓeniɗo gam yidde wonde horeji leydi Sénégal kañumne dépose caution mum 31 millions aljuma hanki 1er décembre 2023 ɓeɗo kala noon ko yiɗɓe jeyede kay e mbiriji gembaniɓe yidde wonde horejo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen ha joni sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen fama woni forces armées malien ko koninkoɓe ɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui ɓe teɓima yimɓe ɗiɗo tawi ko terroriste uji molanteɓe Allah jeeyaɓe kadi e catala bitengal jenima woni groupe de soutien l'islam e musulman tawi kadi ko yiiretnoɓe jiilaw cattuko no fewi ɗiɗo kala noon ɗiɗo kala noon ɓe nanga hen goto e ɓeɗo ɗiɗo nangaɓe hen goto wiyete ko Hammadou ko pewnanoɗo bomboje taw ko bomboje artisanal molanteɗo Allah goɗɗo ene wiye Mouhamed Mahmoudou El Gamal on ko Égypte najo dillannoɗo e nder leydi Mali on kañume teɓama gonnoɗo kayim on kañum teɓa koye kamɓe on teɓama gonnoɗo noon gadana o noon hono biteɗo gadana kanko gadana o noon o teɓa tigui koye nder hakkude leydi ndi to falde boni ko toon o teɓa ɗiɗaɓo o noon nangati koye farde Gourma Rawusa faade gawo jiilaw noon ine jokki woni enquête ne jokki e mabɓe beele dendagal complice uji mabɓe woni ɓeɓe gollidanno ene mbawa yitede kañumen ne mbiyeteɓa ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali ha tengti noon e Bamako lamorgo leydi ndi eɓe tawe tigui e caɗele mawɗe no fewi ko fate coupuraji courant woni délestage e oɗo saaha joni leeɗe kewɗe e nder Bamako keeɓi délestage record woni tigui coupuraji courant hono mum judde tawa meeɗano yiyede e nder leydi he saabu yoga e leydi teskima joɗima 48 heures woni balɗe ɗiɗi keɓani kuɓɓam hano hannirtini ɗum noon ko caɗele mawde no fewi hoɗɓe dara ɗen leɗɗe noon e nder dendagal ɓen malinaɓe ha tengti e Bamako naɓe kolliri tigui beltaki haydara ko fate ngal ɗaccatal e bitegal énergie de Mali woni halfinaɓe ko fate kuɓɓam ko noon kadi ɓe beltanaki haydara laamu sabbordum
woni laamu transition sabu kay ngudon laamu waɗino potoje kay wonde ko fate délestage ma ɗum gasa ha laaɓa e nder leydi he kono ɓe teskima sowona ko ɓeydi haydara ala ko usti hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni so tawi kay en tugnima e statistique baɗanoɗo 2021 ha yetti 2022 tawi ko direction nationale de production et des industries animal woni catala bitengal DNPIA ko ngala wanno ɗon statistique so tawi en tugnima e on statistique hollirino kay wonde leydi Mali ene jogui 13 million e temedde jeeɗiɗi ujunere tête de bovin woni tigui kolce walla mbiyen nayyi 13 million mbiɗen e temedde jeeɗiɗi holsere taw ko nayyi ko ɗum woni ko leydi Mali jogui ko on statistique hollino 2021 fayi 2022 on statistique kadi haalan ɗon sabu ɓe kolori Bamako lamorgo leydi Mali ene ñaama kala hitande fodde kay kene qime ha 19 million tonnes tew woni ko Bamako ñamata e nder hitande tawa ɗina tebbuji woni ɗiɗo nguɗon tew kala ummoto tigui ko yiɗɗe ɗon kolce tew nayyi ɗum noon ɓe kolori noon e oɗo saaha joni bone manquede kay sécurité woni kay ngakkede sécurité e nder région ngaji taw ko région ngaji ɓurɗi kay teskede jogade nayyi woni nehoɓe nayyi e aynaɓe ɗina région ngaji noon woni tigui ɗina région ngaji noon ko wayno kay ɗi région ngaji ko wayno rewo tawateɗo to rewo e centre leydi ndi e oɗo saaha joni ko nokkuji kadi ɓurɗi hewde crise aji taw ko crise sécuritaire woni toon nden ka e kisala ngakki ɗum saabima noon ha hewɓe taw ko joom nayyi en e aynannoɓe oɗo saaha joni puɗɗima dogde ɗiɗon nokkuji ɗe hen paati to banggue worgo woni tigui to sud heddimɓe kaye jeehi to leyɗele koddiɗe ko wayno leydi Côte d'Ivoire leydi Guinée leydi Ghana ɓe hen jeehi ha to leydi Sénégal jaadi tigui e nayyi kolce mumen e wiide hono biteɗo Boubacar Ba noon o meeɗino wonde député e nder suudu saɗa no leydi Sénégal kankadi woni président fedde witende FBVM woni fédération bétail viande du Mali o holliri noon so tawi kay ɗo e duuɓi o holliri noon ɗo e duuɓi 5 fay duuɓi 10 so tawi ni nattani ma leydi Mali kay nattu wonde ha laaɓa ko andirno woni tigui pays d'élevage woni leydi nehori jawdi saabu tawata ko joom jawɗele kala dogui ha laaɓi jalti leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Burkina Faso baɗen to leydi Burkina Faso ko secrétaire catala woni kolaɗo kuuɓal catala bitengal CISC woni collectif contre l'impunité et la stigmatisation des communautés woni secrétaire catala darningal ko fati kay e potal liƴƴi e nder leydi haɓade haqqeji innama adi e nder leydi Burkina Faso biteɗo docteur Daouda Diallo ko kañum tigui nanga aljuma hanki o nangama noon o jolna e oto o nawama e nokku mo anda ko woni destination inconnue inde makko noon winditanoma e doggol inde taw ko yimɓeɓe laamu husuɓi gam yidde wadde réquisitionné yo tawtoy kay dadiɓe leydi ndi ko aljuma hanki noon sanga 15 heures ɓe nawimo e saaha o arno to direction des police nationale des migration tawi addunomo toon ko juƴƴinoyde kay yidde hessitinde passeport makko mo happu mum gasno ko ɗon tigui e yimɓe taw ko arɓe en civil kañumen mbaɗi encerclé oto makko ƴetti jolnimo e oto nayimo ha e oɗo saaha joni noon kureji makko e wondiɓe makko kala kolleri ganda tigui holto heedi e oɗo saaha joni inde makko noon mbiɗen ne jeeya e inde ɓen taw ko jaydiyankoɓe wonduɓe yimɓe société civile taw ko ɓe laamu ngu ɓuuri mantade ɓe windino inde mumen alay saguel tawne mbaɗe ko wiyete réquisitionné yaade kay yantoyde e dadiɓe leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique ma en ketto roɓiɗo musidɗo men sehili men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo. Alassane Oumar Mbodj, assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu ko tugɗen habaruji men e dongre Afrique o e ñalawma hannde o hoyre-biir ɗiɗi lewru taw kadi ko bowte ujunaje ɗe nogas e tati toon to leydi hono Mali enen gandi hono jonde joni noon toon e ɓen taw kadi ko jakorde mabɓe ko fati kadi e caggal hono leyɗele woni mo leydi hono Mali o Burkina Faso Niger ɓe netti toon to Mali gam kay ko rendide hono sembeji mabɓe e dardade e kala banggueji hani to faggudu e dawrugol e ndenka gam rendinde kono ene wayno hono dole mabɓe ɓe mbawa kadi tamodirde hakkude
hakkunde mabɓe haɓe mbawa kadi hono liggodirde hakkunde mabɓe gala toon ɓe mbawa kadi kala e mabɓe taw kadi ko ñoolaɗo taw ko goɗɗo kadi ene wawa kadi hono ñortu ɗum nde tawno wonde guila e lewru hono septembre ɓennuɗo o ɓe mbaɗi hono nandiral hakkude mabɓe gam kay wawde kadi kono liggodirde ɗum waɗi kamɓe ardiɓe hono jagoɗɗo ɓe ko caggal leyɗele ɓe mbawi tan toon kadi to rendi toon to Tumbuktu ko wayno wadde dey kadi ɓe dañi toon wonde camion ngaji mbawi kadi addu toon guura no fewi gam fabade toon to Tumbuktu ma won hono lebbi nayyi ɗin camion ngaji natani toon leydi Guinée Conakry ha joni de ñawore 28 hono septembre ujunnaji ɗiɗi e jeenayi o ene jokki toon ñande guesrade noon nogas jeeni koɗo lewru ɓennuɗo ɗu ene wayno dey oɗo taw ko général mo hinde police ko on de wiya yo ar toon e setto kala ko yiiɗo toon e oɗo stade gueɗe kadi mbaɗaɗe toon ɗe to Guinée Bissau to de ko état major hono mabɓe wi nangi toon commando keeriɗo sembeji mabɓe e wonnoon piyanɗe nanama toon sara nokkuji huninkoɓe taw kadi ko ɓen renoɓe taw ko garde national e Niger koreji Mohamed Bazoum men addata hono leydi mbidey mbayri nanande gueɗe makko gila kay 17 lewru yorkoma ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati woni lewru octobre Ghana kaba ɓende ko ɓuuri hewde e ɓesgu leydi ndi yaari koto banggue hono ndema ɓen ko remoɓe tigui rigui ko ɗum waɗi noon ndema ka ene wurni kadi hono leydi ndi no feewi kono oɗo saaha de ɓe mbi wonde kettugol hono leyɗele ina totta woɗɓe ina kutoro ɗum e wiide mabɓe ɗum noon addata kadi ko bonande battande kadi mawɗe no feewi to Madagascar cour mabɓe constitutionnel mabɓe de tintini e hono André hono radio Elina wawde kam hawde kay e wuto ɗi gam kay hono dañde kay taw ko jencuɗi bandi fayida no feewi Afrique banggue worgo ArcelorMittal ko usine wiyete noon e pewno taw ko jamɗe ɓe mbide hoore hitande darotoɗe nde maɓe mbawa kadi kono ustude wona yimɓe fodde ujunnaji tara e yimɓe jolo e gollo taw ko gollotoɓe e oɗon usine ɓe kulisini noon e oɗo saaha usine o ene jogui caɗele mawɗe no feewi ko fati kay e faggudu gam kay wawde hono yobde hono ɓen liggotoɓe hen ɗum noon kabaruji men ko ɗo ɓuuri tengtude e oɗo ñalawma mo gonɗen taw wonno ko e dande hono musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gam weltare ɓiɓɓe fulɓe ando dinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV Tetumani meɗen fulloyo Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kumpital men e nder dongre Afrique habaruji men joolam jaɓeri aseta hakkude guerre hakkude Israël e Gaza aseta hande o armée Israël weddima bomboje kewde no feewi e nder bande de Gaza ko aseta hande o noon woni ñalawma ɗiɗaɓo ko expirno kay trêve woni tigui deƴƴere to banggue pellodiral e to banggue guerre hakkuɓe cifodirno leydi Israël cifodirno e Hamas ona trêve noon saabima ha otage uji kewɗi no feewi taw ko otage uji kewɗi wonnoɓe e juuɗe Hamas goppita tawi ko gostodiral hakkude gostodiral prisonnier ji Hamas ɓilinoɓe e juuɗe leydi Israël kadi camion ngaji kewɗi taw camion ngaji humanitaire gadduɗe guura e carburant wondude e gaz kala mbawino nadde e nder Gaza bila mayɓe hen noon ene ɓeydo no feewi to Gaza ha tengti noon to wuuro witengo Khan Younes trêve o noon gasi ko gila ñande aljuma hanki o go lewru décembre Israël bombardi Gaza Israël noon premier Israël bombardi Gaza Hamas ne aynima obiji ɗi roquette e nder leydi Israël hono ministère de la santé mo Hamas o holliri tigui Hamas o holliri tigui wonde ko mayi taw ko Gaza naaɓe e oɗo saaha joni ɓe ɓuuri 1.1 e temedde ɗiɗo neɗɗo ko wasi toon pittali mumen e nder guerre he ete hen 70% woni e nder
capanɗe jeeɗiɗi nder temedere kala ko mayɓe ɓe ko hakkude rewɓe e sukaɓe tokosɓe so tawi noon kono banggue Israël kene ɓuura ujunere e temeɗɗe ɗiɗi o Israël naajo ko wasi pittali men ko guerre o fuɗɗi guila jeeɗiɗi lewru octobre faya ñalawma hande o e nder trève he noon e nder trève o noon woni nder balɗe seeɗa ɗe ɓe jooɗi eɓe dartini pellodiral hakkude mabɓe teskama temedere e sappo otage taw ko nangganoɓe wonnoɓe juuɗe Hamas goppitama ha laaɓi hen capanɗe jeetato e jeeɗiɗo ko Israël naaɓe nogasi nayyi heddiɓe ɓe ko hoɓɓe woni étranger ji ɓilnoɓe e juuɗe Hamas Israël ne kañumne woppiti temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi prisonnier taw ko Hamas naaɓe wonnoɓe e juuɗe koninkoɓe ɓe leydi Israël temedere capantati e jeegom otage ko ɗum woni ko heddi hande e juuɗe Hamas Palestine to Gaza ha joni kabaruji men jolam jaɓeri to leydi France koninkoɓe halfinaɓe ndenka maaji kaɗe ɗe leydi France woni marina française ɓe koliri tigui ɓe mbaɗi teɓande record woni teɓande hono mum weeɓani wadde saabu ɓe teɓima tonuji tati e feccere taw ko drogue mo hinde cocaïne ko dadiɓe noon wiyeteɓe FAA woni forces armées aux Antilles ko kañum en tigui jiiti ko kañum en nanggui oɗon drogue ɓe tawi ɗum noon koye bateau taw ko bateau awo mo leydi Venezuela koto leydi Russie paaɗe nam Vladimir Poutine hoolajo leydi Russie o holliri tigui wonde oɗo saaha joni aljuma hanki o holliri wonde kayam o waɗi erago nde dadiɓe leydi ndi ɓeydete kay ko ɓuuri yawde e yaccade saabu o holliri leydi ndi ne sohli dadiɓe ko koninkoɓe ɓe jogui noon o holliri tigui eɓe cohli 15% e kono oɗon koninkoɓe hono nombre koninkoɓe ɓe jogui o eɓe cohli hen 15% hono mum o holliri noon leydi ndi e oɗo saaha joni ko ɓuuri kay ene ɓuuri hado jinde kay ko ɓuuri yawde e yaccade leydi ndi Russie noon ene jogui e oɗo saaha mo leydi ndi o holliri eɓe cohli poti jogade ko million ngaji ɗiɗi piccal ɗiɗi woni 2,2 million taw ko dadiɓe e ɓen noon hen million piccal capantati e ɗiɗi woni 1,32 million taw ko militaire uji ko ɗum woni ko yiiɗi e oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar tawi e sowte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou so tawi noon ko roɓino kabaruji men e nder dongre Afrique ko musidɗo men sehil men hono Alassane Oumar Mbodj ketkima laki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. Aini suuya wala nani suuya bari jari suuya bari jerari suuya bari yari ande nyama nabki min zikra habibil wa masra bisikli wa banada holi fawmali fatudi فالمقيات لم يفرس